Suratul Fajr Surawol 89 ha Qur'anu. Ayaje magol 30. Inde magol ho'ama ibgoe aya arande ha. Nder magol ibgoe qissaji ummatoje halkaɓe ngam bonondaji maɓɓe ha leddi. Ngol ɗo yecca ko neɗɗo wi'ata to o neminanama e yake to risku mako ɓilli dow mako. Ngol ɗo hulniramo yangada e ɗo holɗina kulowo Allah ibgoe maka. Suratul Fajr Al-Fajr Fajiri. Be inde Allah enɗowo kinnotoɗo e fajiri e jemmaje 10 e ɗifliɗinɗum e bajjiɗɗum e jemmare nde tawende ɗo yaha. Yelika kunayeje tabitinojum jawmu hakkilloɗe ɗo ha bolwa ɗum na. Yelika a yi'ai noy jawma waɗi aadinko en na. Iramanko en jawmi en danrange ɓen ɓe yeru maɓɓe tagaka ha gure. E samudanko en ɓen ɓe ta'i tapare har wadiwol. E Fir'auna jawmu tiggirle ɓen ɓe ƴaggi ha gure. Nden ɓe ɗuɗɗini bononda ha maaje. Nden jawma wanji ɓoccol yangada dow maɓɓe. Andu jawma tabiti har nyukkorde. Nden amma neɗɗo nde tawe ɗum jawmi ko jarribake mo nden teddini mo e neminani mo. Nden o wi'a jawmam teddiniyam. E amma nde tawe ɗum jarribake mo nden ɓilli risku muɗum dow maako. Nden o wi'a jawmam yawniyam. Nanon fi accu on teddinta yatimejo e on colnidirta dow nyamnuki miskinjo. E on ɗon nyamra doneteɗi nyamuki mooɓiki. E on ɗon giɗiri jawdi yiide salitininde. Nanon fi nde tawe leddi fotitinirama fotitineki. E jawma wari e mala'ika en saffuwol. E jahannama waddama nyalde nden neɗɗo siftorto. E noy siftorki wodanimo? O wi'a taweno yammi handini har ngendam am. Nden nyalde nden goto fu yangitirta yangada maako. E goto fu haɓɓirta kaɓɓorgol maako. Ya a nafsu deƴƴitingu soƴƴita faago e jawma. Gerdingu gerdangu. Nden nastu nder jeyaɓe am. E nastu aljanna am. Ɗifliɗinɗum ko laati ɗiɗi. Ɗifliɗinɗum en français pair. Ɗifliɗinɗum in English even number. Bajjiɗɗum ko laati gotel. Bajjiɗɗum en français impair. Bajjiɗɗum in English odd number. Danrange ko jogoto mahol ta yibba. Danrange en français pilier. Danrange in English pillars. Wadiwol nokkure hakkunde koseje. Ƴaggi ƴatti kerol. Jarribake lartini. Jarribake en français test. Jarribake in English test.